ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to guiɗi maka tagu talla maka dogo bo tanda wuliyage kon waktu yoni ha to melga Mauritanie kame melga Mali ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo jagoɗo leydi ndi Amadou Ba tawama hanki to ndar gueji dande maayo ɗum noon ko yurnitade nokkuji tuɗoji ndiyam gam haɓade ko fate banggue inondation ɗon ɗo teska faya koya ndongo to wuuro Ziguinchor yettima toon subaka hande o Mimi Touré hanki kikiɗe ko sete yeewi askan wi kono teskama subaka hande o pelɓodiral hakkude yaadiɓe Ousmane Sonko kame dadiɓe to leydi Mauritanie caggal sumgoji bannoɗi ñande aset jawtuɗo haɗo ɗo gonɗen jencuɗi ndi ne yaltira seeɗa seeɗa hay so tawi woni ala taw ko lawɗina hen taw ko wona ɗum ko noon yogay landaji lundo kikiɗe hanki o mbaɗi haalande mumen yiddeɓe ko sumgoji nde mbattata e wuuro Nouakchott ha faynma toon to butel mita to leydi Mali fiyande mawde waɗi jamma hanki o toon to melga Mali sanga 4h jamma waɗi noon yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men taw koye poste gendarme kame poste douane waɗɗani kerola leydi Mali to leydi Guinée Conakry catala FVC wonande mowodiral yonta leydi ndi ɓe kolliti ñande 17 17 nduɗo hen lewru koɓe waɗaɓe seppoji mabɓe e ndera leydi ndi kala kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Cameroun Afrique du Sud to leydi Turquie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen Gurelte ko haako moƴƴo iwruko en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gurelte ko safara ɓolo woni e muɗum hewɓe hutortoɓe gurelte kolliti enen jiito hen koye mumen hay so tawi woni ko ñabbuji goɗɗi ɗi kalaka e ko gorelte safrata ko gorelte ko haako moƴƴo woccako a wulnan ndiyamma ha wuula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara so tawi a waɗiri no wirani ma yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wulloru neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceje musoje nonne kadi mo yahata juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi an leletoɗo ha jamma jenga ɓanduma wona jadde donka foccade ngam jonde ngam goɗɗuma saɗa yara gorel teyya ƴiƴamma dogade ɗaɗi maɗa an hoore maɗa ha poccoɗa loyya sa yiɗi jokkodirde e gorel tayya jahata koto site mabɓe internet woni Google tappa www.gorelte joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde tongoje gorelte so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Boy Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Amadou Ba 06 52 19 76 71 so tawi koto France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko safara ɓolo woni heena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala
ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Djiby Sy ene yawrene worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda. muuɗa hirda ko leɗɗe goragude ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wonema ha mbiya yoni. so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu sewo jugoyo waɗirte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo waddene listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67. ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82. so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde sappo e joyi duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nata mon ɓosoje tolore mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbirunoɗen gardidi kabruji men hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal woni Amadou Ba yillima hanki o toon to Saint-Louis woni nder gueƴe Dande Maayo jaɓɓima momo toon Mansour Faye jaggoɗo Yangara kam kadi woni maire gardiɗo wuro ngo kono ni kadi Aliou Ndoya woni jaggoɗo Tarindi kame Serigne Mbaye Thiam jaggoɗo tambiɗo ko fade banggue diƴƴe ɗum noon ko yurnitade nokkuji tuƴoji diƴƴe ha tenti ko fade banggue nokkuji baɗoji yolayru e kala saaha ko wayno leggal Pikine kame leeɗe goɗɗe kala ngam o saaha ƴettude peeje mawɗe haɓade kala kene wiye inondation ha tenti eɗen gandi ɓooyata ndungu ngu ara kanko Amadou Ba o arte wadde ɓeto golle ko fate banggue station pompage ko leydi ndi mawɗo ndi waɗi toon ngam fodde ɗen diƴƴe yuppoyde toon to maaje takkiɗe wonande ndar gueƴa Dande Maayo keddorɗen koye leydi Sénégal galle jaggoɗo Serigne Mbaye Thiam woni jaggoɗo ndiyam galle mum duppa hanki jammo sanga 3h jamma ɗum noon waɗi ko toon to leggal Liberté 6 ɗum ko caggal teskede wonande duppugol galle Moustapha Niass ɗum koto Yoff galle Farba Ngoma ɗum koto Ngor ko noon kadi galle Diayndiyanke Cheikh Yérim Seck ɗum to Ngor hanki jammo noon ko toon to Liberté 6 taw kadi saabi ɗum koɓe mbiyata
cocktail molotov woni tan butulaji batteɗi pétrole waɗe tekkere sowe damay galle tan heewi ko sumde teni heewi ko bonnude ko heewi teskaka noon mayde hen ni gañiɗo kono matériel uji kewɗi boni hen gattaten ko ñande aset nde 13 ndiɗo hen lewru to Paris lamorgo leydi France hewɓe yaadiɓe hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kame yiɗɓe yaadi mum kala mbaɗi moɓodiral manggal no feewi ngal moɓodiral noon ɓe kolliti kamɓe kala aɓe caggal mawɗo leydi Sénégal teni kadi ɓe ƴettimo aɓe mbaɗimo bir mabɓe wonande kanko tigui ɓe cuuɓi wonandeɓe taw kadi ko jogorɗo additade leydi ndi 2024 wonande ngal moɓodiral noon tawtorama jagorɗo collectivité territorial woni Mamadou Tall ari noon ne arde sete timmuɗo no feewi ngal moɓodiral manggal no feewi waɗama hen haalulaji tiɗɗi no feewi gam hollirdeɓe oɗo saaha kamɓe kala aɓe caggal mawɗo leydi ndi Sénégal keddoren ha joni koye leydi Sénégal Amsatou Sow Sidibé dawriyanke jangguiniyanke heurima ngalɗo hen kaldigal ngal mawɗo leydi ndi Sénégal noddi ɗo e mayɗe nduɗo hen lewru ko mbiyata dialogue national wo erima gardiɗo Pastef Ousmane Sonko nde nottoto ngalɗo hen kaldigal nde tawno jaam woni kala wo holliti kanko ɓooyi jangguinde omo andi ko wone jaam ko jaam tan woni ko noddana leydi ndi kanko noon wo nottima saguimo nottade ko leydi so wonani jaam jangde dumotako teni kadi ala kala ko dumoto e leydi ndi kono kadi wo erima hoorejo leydi ndi ne noddata wonde landaji dawrugol leydi ndi kala nde kamɓe kala ɓe joddoto beele jaam duumiɗo e ndera leydi ndi Sénégal gattaten koye sete yeewi askan wi yettiɓe kikiɗe hanki o toon to wuuro Ziguinchor woni on Malick Gakou ene wonde Malick Gakou kame Aïda Mbodj ne wonde Tidiane Dieye subaka hande o yetti toon to wuuro Ziguinchor ko Mimi Touré ko wona ɗum ko noon pelɓodiral hakkude dadiɓe kame yaadiɓe Pastef wuli jew sara galle Ousmane Sonko ɗon ɗo Ziguinchor ɗo ɗum noon ko heɓanade jogade nden kay kisal Ousmane Sonko gam teskede ñalawma talata janggo beele mawo notoyo wonande suudu ñawore criminel ndu o tuuma gam wadde gueɗe makko faade suku debbo ɓosannoɗo biyeteɗo Adji Saar mo ganduɗa tuumimo ngal ɗon badala ko wona ɗum ko noon hewɓe jaydiyankoɓe bindi mbete mawo jogor jaggede walla ala ko hen wonde kala oɗo saaha ene satti no feewi ma arani hen e yeeso kabruji meɗen musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe ko wona ɗum ko noon yaadiɓe Pastef taweteɓe to Touba e gardugol Cheikh Thioro Mbacké kamen wonde Fatim Mbodj mbaɗi hanki jonde haalande mumen ɓe kolliti oɗo saaha kamɓene koɓe dariɓe darde tinde lan gam wallidde Sonko ko fari banggue dossier ji hakkude Ousmane Sonko kame Adji Sarr janggo jogorɗi udditede toon to suudu ñawore nde ɓe mbiyata chambre criminel kono ni kadi a toon to Kaolack kam yogay nokkuji yaadiɓe Pastef kala kolliti hen darde mumen Ami Ndiaye ñibi sarɗiyanke mo ganduɗa taw ko memanoɗo taw koye banggue toon to sur sarɗiji de leydi Sénégal sarɗiyankoɓe ɗiɗo finoɓe mo toon woni Mamadou Niang kame Massata Samba ko hande dari sanga 10 heures yeeso suudu ñawore yinnode hujjiyankoɓe mabɓe ko nde ɓe ɗaccitte hayso tawi woni koye dow sarɗi kono ɗum laataki siftinde on gila tan 31 lewru décembre ko nden tigui ñawore mabɓe yanno lebbi 6 kaso ko wona ɗum ko kadi ɓe jooɓa million ngaji 5 kono ɗo saaha ñawore mabɓe suwa taw gasde toon to suudu sarɗi yejjindu leydi Sénégal jagorɗo ndema leydi Sénégal woni Ali Ngoye Ndiaye waɗi hanki jillu mum toon to Kolda gam yurnitoyat toon ko fate banggue ndema gam teskede mawɗo leydi ndi o saaha yidde muɗum ko ƴellidde ndema timmuka ken wona milliard uji jonɗi jeltinaɗi gam wallidde leydi ndi ha ɓuura wawde ƴellidde ndema mum tene kadi ndema kam jogui leydi wo yillo yima isina mo mbiyata soda gris taw kadi ganduɗa ko isine bahlowo gueɗe guura no feewi e gardugol wonande Fatou Ndiaye ko wona ɗum ko wo yillo yima ha toon to Isra Madina Alhaji ha toon to tawete Madina Yego Fula gam hollirdemo darde diwan e ndema koko ƴellite no feewi ko fate banggue guyka barakage teskaɗo jamma 12 ne joofi 13 woni jamma heccanke o
ton to wiyete kira jaya taw kadi ganduɗa ko ɓen wannoɓe ngal ɗon badala koɓe jeeyo ɗum ko caggal nde ɓe jani oɗon isim pewnowo kosama gorko goto mo duuɓi jeegom nottortoɗo Essa Diallo moɓe jani ɓe gañi gañande musde no fewi ne tawete hôpital mo Dalal Jama kamɓe ɓen bandiji yadunoɓe haalis kewɗo ɓe mbiyama teɓɓe nanga koto Kirma Sar hen tato e mabɓe nanga ɗiɗo heddiɓe noon cuwa taw yitede kono ɗo saha loskoji mawɗi ene jokki hena jehetena ko tonto Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaga Keɓe hol kabruji garanen to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garanɗen ɗo jeehiton ko to e Sédhiou ina wayno oɗo Mamadou Darame kanko de woni khalifa Kuntiyu en ɓe mbaɗi ɗon ziyara mabɓe ɓe gambinaɓe ngari Guinée Bissau naɓe ngari o ewnima noon jaam e leydi ndi o holliti kala neɗɗo ɗo wawi wonde yo addu deƴal e leydi ndi ko ɗum ɓe ñaagui ko ɗum ɓe mbaɗi ina wayno toɓɓere mabɓe hikka ko affaire jaam. So tawi en garti ɗo e commune Djiby Dione eɗen gandi hakkude armeɗe e robelaɓe ɓe kawri ɗon ɓe mbaddino garmi ngara noon ha hen joyo belsi ɗum noon holko addi ɗum kamɓe robelaɓe ɓe ko dorgo ɓe joguino eɓe peƴƴe leɗɗe kadi eɓe nawa to e Gambi armeɗe ɗo noon ina woni e patrie muɗum ha hawre mabɓe ɗon wadde mabɓe ɗon garmi ngara ɗum koye hecci hanki wonno ɗo e commune Djiby Dione. Bonnata noon accord Sénégal e robelaɓe ɓe koɓe mbaddi ko accord affaire jaam eɗen gandi hecci hanki kewi to Mongoro département Bignona kamɓe robelaɓe ɓe fof ɓe gartiri holɗum armé mabɓe ɓe jalti holɗum e haare nde ha laaɓi ɓe ewnima laamu ngu yo waw walludeɓe e golle e gardogol oɗo Guédiou Diouf gardiɗo ɗo no gouverneur ɗo e Ziguinchor e département Ziguinchor. So wima ɗon jeeyten ko to e Guinée Bissau eɗen gandi ɓe puɗɗima campagne mabɓe affaire kamɓe ne woti député ji aset jawtuɗo o fodde jonte tati joni noon ina wayno goto maɓɓe fof wiya ko yo addu bila muɗum ha yimɓeɓe mbawa heɗade mbawa wotandeɓe hoto en majjani noon fodde ɗiɗo duuɓi ɗiɗi kanko président Oumar Sissoko o mbaalo ko dirguinoɗo assemblée o ne wanno assemblée ala toon hande de Sar Abdullaahi Saar ina kewi ɗo e Ziguinchor hay goto finirani taw holɗum uddidde taw place muɗum wona marché ji ɗi wona marché Bukon mawɗe ɗe wona marché Gara Dakar wona Tillen wona Kande holɗum yimɓe fof ne gondi e kulhuli hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr eɗen gandi kanko Ousmane Sonko o mani ga o yahani Dakar ɗum noon yimɓeɓe ne kuuli goto fof hande ina jooɗi e galle muɗum ina decci élewaji ne yanoɓe to e janggoyde to e école aji ina wayno kamɓene janggani garti nana jooɗi kono noon hay hunde taw yimɓe nana taw ko keewi beele o aranama walla o yeehi walla holko wawi kewde karuji kam dendinoɗe yimɓe ina nawanno to e nder wuuro ngo to marché to e yahannoɓe circulation ina wayno sukaɓe kam garti circulation wona moto wona oto wona haydara ala fof ko wawi yaade ɗo e nder wuuro ngo hande so wona jaarowo koyngal ɗum woni ko kewi ɗo e subaka he ɗum noon kala ko wawi kewanden so Allahu lamɗo jaaɓi humpata on inchallah no kewi ene keɓiri foof mamin mbaw yettinde e Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Keɓe gorko motto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yo Allah ken walde jaam. Amadou Ishaga Keɓe golle ma jooɗi peewi kettoɗen koto leydi Sénégal kan wonande kan 2023 taw ko ɓen yaroɓe duuɓi 17 eɗen gandi guelɗon kawguel yuɓɓina ko toon to leydi Algérie kikiɗe hanki o kippomo barewde leydi Sénégal kippodiri koye kippomo leydi Burkina Faso ɓe mbaddi gotel e gotel ɓe mbattindi yaade koto tiroɓi Sénégal dañi nguɗon polgu fayi to final oɗo saaha mo kalaten Sénégal ne fadi ko leydi Mali walla ni ala ko leydi Maroc ɓen jogoɓe kippodirde kono kadi oɗon final jogori fettude ɗo Alger lamrugo leydi Algérie ko aljuma paɗo kono anda ka taw noon holɓe Sénégal jogori hawroyde so tawi woni ko leydi Mali walla ko leydi Maroc caggal ngal ɗon kippodiral ɗo woni koye wadde jeheten ko toon to leydi Gambie woɗɗani Sénégal
taw yentona musidɗo men koddanene Abouba jillo ceerno Aliou Thiam gasi ha laaɓi iwi toon to leydi Gambie ne tawe to Dakar koddanene Abouba. eyyi ko noon tigui Allah jarama hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o ɗo e nder leydi men Gambie ceerno men ceerno Aliou Thiam gila alarba nde o arno ɗo e leydi men Gambie jillu makko ene wayno joofi e ñalawma hanki o dimanche o ene wayno noon woni ni beelam julɓeɓe e almuɓeɓe kala ha tengti e almuɓe makko ɓe ganduɗa kanko jangguina ɗumen hande ne jooɗi ɗo ne jangga ene jangguina Qur'ana taw kadi ne gardi jamaji e jumaji ene tawa hen ceerno Massa Aliou Diallo ene wonde ceerno Moussa Ba wonani ɓe beelamma mawɗo saabu ɗum yiideɓe ceerno mabɓe fawi felo mum ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ɗum ko ɓeydare mawde kono kadi yimɓeɓe gila dowri ha ɗo e wuuro lamorgo ngo Banjul hay goto de heddaki yimɓe foof gari gummima banggueji foof gam arde ñagade duwaw yiide oɗo waliyo Allah tedduɗo kono kadi o heeɓi yillade nokkuji kewɗi ko wayno Mamoudou Sallaji Ker Sering Ibo Town ha ɗon to Costo Road ene wonde kadi to Serekunda ene wayno noon julɓe foof kolliri beelamma muɗuminete yiide ɗo ceerno Alpha Aliou Thiam ɗum ko beelamma mawɗo ɗum noon kanko ceerno Aliou Thiam waynima ɗo ñalawma dimanche o ñalawma hande omo tawi toon to lamorgo leydi Sénégal ko wona ɗum de ha joni leydi men Gambie wasi jalal manggal Oumar Amadou Diallo ɓurɗo lollirde oji ene wayno de o heeɓino wonde jaborgal e laamu gadigu ngu woni laamu Sa Dawouda Kairé Ba Diawara lamanteri Yahaya Jammeh o heeɓino hen caɗele haw Dumba laamu président Adama Barrow omo jeeya e hitande ujunaje 16 ɓe ganduɗa kadi omo jeeya tigui rigui e wonanɓe président Adama Barrow ha wawi hebde laamu ngu o wonino kadi jaborgal e laamu président Adama Barrow taw kadi fodde duuɓi ɗiɗi taw halfinno ko fati e ndema Oumar Amadou Diallo ɓurɗo lollirde oji waynima ɗo hanki suuɗima leppi leydi leppi teddugal suuɗi ɗum eɗen mbiya gueno tedduɗo yo yurmomo yaafomo e mayɓe julɓe kala ko ɗenen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda. koddanene Abouba jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ɓesgu leydi Gambinaɓe kala e dow ɗemgal ma ko nduwiɗa koye mbi allahumma amina sengi wi to leydi Gambie koto leydi Mauritanie paɗena ñande asende kene tolno million piccal jeetati ɓiɗɗo Mauritanie winditiɓe e doggola taw ko yiɗin sumgoji ko ɓen jalti gam suɓoyade sarɗi yankoɓe men jogorɓe jooɗoyade toon to suudu sarɗiyeji ndo leydi Sénégal ma wonoy 190 sarɗi yanke kono kadi suɓade 15 disnodirteɗo taw ko ardiɓe ko fate banggue assemblée régionale kadi ɓen lomti wonande suudu sarɗeji tokosuru wiyetedu sede suna sena jafuɗona ko ala ɗum ko kadi maɓe cuɓo kene fotto wonde 137 jogorɓe ardade commune aji taweteɗe ndeka leydi ndi kala ɗum noon koye partiji ceertuɗi no fewi kame listuji ceertuɗi ko wona ɗum ko noon haɗo ɗo gonɗen jencude ndi nana tan yaltira seeɗa seeɗa ko wona ɗum cetal tambingal sumgoji leydi ɓe kolliti sumgoji ɗi ndewi lawol ala kala ɗo ɓe teski hen fitinaji walla ni hen dukoli walla gueɗe goɗɗe ɓe kolliti kala ko winditino kala wooti e dow jaam oɗo saa noon biroji kewɗi gonɗi yoga e nokkuji woni taw koye limteɗen ɗon ɗo jencude ndi yaltirta seeɗa seeɗa hayso tawi woni hen keeɓi andude ko gañiɓe won hen kadi keeɓi andude poolani won hen cuwa taw andude nana tan jappi noppine paadi kono kadi ko wona ɗum ko wonande landaji lundo moɓodirino ñande asende kikiɗe gam hollirdeɓe ɗin landaji moɓodirɗi ñande asende kikiɗe ko AFD ne wonde UFP kame sawaba ne wonde tawassula kame APP ne wonde AJDMR ɓeɗo kala kollitino wonande ko sumgoji ɗi no jaarini fewani hen haydara to banggue seni ɓe kollitino guyka ene teska hen ko wala ɗum ko noon kikiɗe hanki o yogay landaji lundiɗi wonande parti laamu ngu kañumen en mbaɗino hanki batungal yaltinde konngoli mumen ko wayno tawassula kame landaji goɗɗi ɓe kolliti wonande ko fate banggue sumgoji baɗɗi e nder wuuro Nouakchott yiddeɓe ko ɗin sumgoji ne mbattete nde tawno waɗi guyka mawka no fewi ha fayma toon to butel mita kala ala hen ko laaɓi haydara won hen nokkuji kadi kollitade waɗi hen guyka mantinika no fewi ko wona ɗum ko noon so tawi jencude ndi yaltoyi tawno hande ala ko yardete ataya kame Nouakchott ngoldete ƴiye ɓuuce mbuho so wona tan ɗiɗo henna sumgoji ɓene gama ɓene cabbi ɓene kolliri metti mumen
ko wona ɗum konon waɗi hen tanaji mustina feewi tawno oto goto giwnoɗo to noksoɗo ene fayi ton to tohomaji kam woni bannoɗo accident jamma aljuma o dañi hen noon gañiɓe no feewi waɗi hen ɗiɗo wasɓe pittali mumen ko ɗon noon neldeten duwaw dendagal ɓesgu tohomaji naɓe kala ko noonne kadi ha tenti galle meɗen galle mam hamata galle Issa Sidi en ce baba Abou Yela nonne kadi ha fayenma baba Abou Yela kame Abdullaahi Sidi e dendagal famille sega kala nelde duwaw walande ɓen gañiɓe hen taweteɓe to hôpital mo Nouakchott nde jomiraɗo ɓeydantaɓe celale kisala ɓen wasɓe hen pittali mumen nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali jamma hanki o sanga 3h fayi 4h jamma ko nden worɓe joguitiɓe armeji nottotoɓe jihadiste en jani sara wuuro witego Melga so weɗen gandi Melga Mauritanie Melga Mali ko kerol tan woni hakkude ɗon ko ɗon wajiɓe jani e poste contrôle ɓe jani kadi e poste douane waɗi noon ɗiɗo wasɓe hen pittal men to banggue poste contrôle kame poste douane kala piyanɗe ɓutte nana hanki hewɓe sosoɓe finoɓe toon juuloyani hay sonani salatu hayru men nawmi sona taw ko sarɓe wonɓe toon ɓe ko ɓen tan jalte cuusal men noddinoyi mbi salatu hayru minen nawmi kono hay goto yiyaka e banggueji kala kono yettude Allah wuuro ngo hay goto hen gañaki hay goto hen waraka ma en ketto hen seeɗa e seeɗan fa gala musidɗo men ceerno Salif Soto Melga Mali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa Abdullaahi Saar samnama jurama eyi ko mino Salif Soto Melga Mali ko affaire wuramen ngo jamma hanki o hedde 4h40 e wayno jihadis e ngari ɗo wuramen ɗo ɓe jani gardeɓe amen ɓe pelli ɓe mbaɗi jam goto ɓe picci noon ɓe hen kucci bange duwañen to toon kadi ɓe mbaɗi toon goto ewo joni noon wayno ɓe naɓama hande ɗum ɗo hen ko seeɗa e seeɗan fagala kono ɗum ko kadi piyanɗe kewɗe nanguitama hen hewɓe nanguitima ɗen piyanɗe gulɗe diaw ko caggal mum noon ɓen waɗɓe ngal baɗal giwiɗon payi hedde banggue sahale hoore mum ɓen noon wasɓe hen pittal meɗen nawama toon to haya kono laamu ngu suwa taw notade eɗen mbiya tan yimɓeɓe nde ɓurata wawde jogade ndenka e kisal guure ɗe gamoɗo sa ala kala ko holni no feewi caggal cimtol loni ngol yaltini faade leydi Mali ɗum noon ko wargoji bannoɗi to wuuro wiyetego Moura ɗin wargoji banno ko ñande nogas e jeeɗiɗi capantate goho lewru mars 2022 ha ganduɗa kene tolno e temedde jeeyo fittandu mum itta taw kadi koye dow ŋañŋañalde ngol cimtol noon yaltin ɗum ko loni kono kadi laamu leydi Mali yonnani hay seeɗa ngol ɗo henna cimtol ɓe kolliti ngol cimtol wodani laamu ngu ken haala tan ko walla mbiyen loni ken haala tan ko weela saabu ala kala leskoji baɗaɗi hen loni noon holliti waɗi hen leskoji hettima hewɓe yahannoɓe luuma ɓen mbiya duggere taw kadi ganduɗa koye ɓen ɗin jangguji bonɗi mbaɗa tuuma hen noon ko koninkoɓe leydi Mali ɓe faama kame wallidi mumen koninkoɓe woɗeɓe taweteɓe nder leydi ndi nden fiyande noon yonnani ngolɗon konngol walla nden haalande fedde wiyetende yerowulo ɓe kolliti kaɗo haala wona haala kalnika wona kadi haala nannika nde tawno Barahan ko koninkoɓe leydi France kame takkuba ko koninkoɓe diɗɗal union européenne rendinɓe sembeji men e nder leydi Mali G5 Sahel leyɗele 5 Sahel dendinde sembeji men yante MINUSMA mo loni tawetinoɓe nder leydi Mali duuɓi sappo ala ko gayni haydara ɗeɗo hitande tan walmi ɗiɗo hen duuɓi ɗiɗi leydi Mali heptima hoore mum gueɗe kewɗe ɗum firti tan ko yidde bonnude e jalkidde ndimagu leydi Mali kame koninkoɓe leydi Mali feddinde noon holliti accirta ni hen tan ɓe erima moɓodiral manggal no feewi e nder leydi ndi kala ha tenti noon ñande nogas e joyyi to stade Omi Sport mo Modibo Keita sanga 14h kamɓe kalde ɓe moɓodirta gam salade ɗiɗo hen konguɗi ɓakkede koninkoɓe leydi mabɓe ɓe jiiɗi ko leydi mabɓe wona e jaam nde ɓen yaltinoɓe ɗiɗo hen konguɗi ɗi cimtiɗi pewani nattata haalde ɗeɗo hen gueɗe e ndera leydi mabɓe colonel Ismaila Wague kam woni jaagoɗɗo beldal leydi ndi yilloyima ñande aljuma nde jillu makko ko toon to kiidala
hakkunde makko laamu bamako kame CMA eɗen gandi koko rungtodirno no feewi ɗum ko gila e darode nde ɗo henna hittande luural mangala gongal ɗon gam wasde ɗoftede sifande Alger 2015 ko wona ɗum ko noon kanko colonel o yeehi toon gam teddinirde kiidal ko fade ɓangue sumgoji teskaɗi walla mbiyen tijjaɗi ñande 17 lewru fandu 2023 lewru fandu de juin taw kadi ko référendum ko fate ɓangue membitel leydi ndi ɓe mbaɗi hen jewte mawɗe no feewi e nder oɗon diwana banque islamique de développement taweteɗe toon to Jidda Arabie Saoudite sifani leydi Mali taw kadi ko ñamande mawde no feewi nden sifande waɗi ɗum ko gardiɗo oɗon boña woni Hammi Salema kamne wonde Alfousseynou Sanou jagoɗo finance mo leydi Mali taw kadi ganduɗa nden ñamande mande wonɗo e duuɓi joyi nde fotata yoɓede ma wonoy 5 millions ko preje dollar so wattama e CFA ma wonoya 299 milliards koppreje franc CFA sen giwi to leydi Mali ko to leydi Guinée Conakry caggal seppoji bannoɗi toon ko wona ɗum ko FVZ eɗen gandi ko mouvement mo ganduɗa rendini ko ɓesguji leydi ndi ɓe erima moɓodiral manggal no feewi ngal moɓodiral noon ɓe jiiɗi wadde ɗum ko 17 17 nduɗo henna lewru gam yidde seppude e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko noon halifaɓe diineji taweteɗi nder leydi ndi ɓe erima walla nde ɗin seppoji nde kaytata wadde nde ɓe nottato ko fade ɓe kaldigal gouvernement leydi ndi beele leydi ndi ene wona e jaam tinama hanki pelɓodiral bongal no feewi to sigiri ngal pelɓodiral noon ko hakkude leƴƴi ɗin leƴƴi pelɓodiri jeeyi sababu ngal pelɓodiral ko leydi kanŋe kala hen kay leñol ne fotto kam jeeyi nde ɗo henna oɓirde kanŋe taw kadi ganduɗa ko leñol biyetegal yerola kame bayda nabo ɗiɗo hen leƴƴi poɗodiri toon kure kay ndiwi hen ha yimɓe jeeɗiɗo piya hen kure teskaka noon mayde laamu ngu nottima hen gam yidde addude toon jaam e kissala Côte d'Ivoire catal CEU taw ko tambiɓe sumgoji leydi ndi ɓe kolliti ko fate banggue liste électoral leydi ndi hollitte ɓiɓɓe leydi ndi ko nogas lewru mai gam heɓanade sumgoji local payaɗi ten kadi ɓe poodi gueɗe ɗe kala ma ndewne lawol to Burkina Faso ñande asende ko jangu musgu waɗi to noko mbiɗeɗo yulu noon ne tawe e nder province mo nuhuna e nder région mo bouclé wi gouverneur Pierre Bassingo kon holliti ɗum ɗon o holliti ɓen worɓe joguitiɓe armeji jani koye wuuro yulo dañi yoɓade pittali 53 fittandu taw ko jamburen itta kono kadi haɗo ɓe gonɗen ɓen noon waɗɓe gun jango andaka taw ko holiɓeɗo henna worɓe to leydi Cameroun jagorɗe jonde oɗo saaha ne tuuma e dirtingol ngaalu leydi ndi taw ganduɗa koye on boñ Covid-19 haptade wonande oɗon boros garnoɗo kamɓe kala ɓe tijja to tribunal criminel spécial mo Yaoundé ene hena jagoɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi ɓe tuumira kene wona 180 milliards koppreje franc CFA woni koɓe dirtini ma wono 195 millions koppreje euro to Cameroun keddoɗen hande ñaw choléra ne ɓeydi tan e nder leydi ndi joni yettima kasso mo Yaoundé on kasso mo ganduɗa mo mbiyata konding ni ne tawe hen kana kasso poɗɗo nawde 1,900 hande o ne tawe hen 4,900 tato mbasi hen pittalo e nder balɗe ɗiɗi gam teskede ko dogoredu e tuure woni toon teskama ɗi dumunnaji kala o ñaw choléra bonɗon e tawe e nder leydi Cameroun to Afrique du Sud wonande ambassadeur mo leydi Amérique ne joofi peɗeli laamu leydi Afrique du Sud gam hollirde Afrique du Sud e nder lewru décembre wonno koye nouvelle ɗon ɗo hooreji ndi yano toon to kaɓɓa gam mawnide toon wonande oɗon feeɗa ko toon tigui navire goto mawɗo no feewi taw ko base mabɓe ɓurɗo mawnude mo mbiyata Ismon Towana taw ko ganduɗa ne jolni armée tekkuɗo no feewi ene wallitoyi leydi Russie ko waɗum ko noon ngol konngol laamu leydi Afrique du Sud jabtaki hen konngol gotol ko wona ɗum ko commandant de l'armée des terres mo leydi Afrique du Sud tawama hande to Moscou lamorgo leydi tawama hande to Moscou lamorgo leydi Russie
ngam ɓeydude cehilagal kame nandirala gartaten koye tarikh ramadana mo ganduɗa ko islamiste mawɗo no feewi ko wona ɗum ko kadi ko jangguino woni ancien professeur taw ko université Oxford kam hande dari yeeso tribunal mo Genève ɗum ko tumedemo ko fati e banggue gueɗe viola jeheten ton to leydi Turki hanki wonande sumgoji hooreɓe leyɗele kami sarɗiyankoji baɗɗi hanke ñalawma hanki o ton to leydi Turki hakkude Recep Tayyip Erdogan kame Kemal ɗin sumgoji jencuɗi ndi yalti hanki jamma ko wona ɗum ko kanko Recep Tayyip Erdogan wo dañi e kala temedere 49 ko wona ɗum ko kanko Kemal wo dañi ken wona 44 ɗum woni ko dañi firti tan ko dawal ɗimmala koko wodata ngal dawal ɗimmal noon kanko lundiyanke o holliti sikki ala ko jogorɗo ɓaftude kala haalaɓa maw tettu laamu ngu e juuɗe Erdogan ko wona ɗum ko ñande 27 nduɗo hen lewru ɓe jahata suɓoyade hooreɓe leydi mabɓe ɗum koye dawal ɗimmal ko wona ɗum ko noon to banggue sarɗiyankoɓe leydi ndi gañi toon polgu manggu no feewi ko landa Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Ukraine woni Volodymyr Zelensky jillu makko to Italie wattidi toon to Allemagne hirti hanki toon to leydi France hacciti hande to Angleterre kala mum noon ko ñagade ballal mangal no feewi beele o daña kankone kaɓirɗe celluɗe no feewi taw ko ɗen kaɓirɗe beele o wawa yoftade leydi Russie ko waɗata e nder leydi makko kala ko waɗa ɗum kono Olaf hoorejo leydi wonande hoorejo leydi Allemagne chancelier muɗum holliti ma foti ma wallinmo armé tekkuɗo no feewi Emmanuel Macron ko hono noon Italie ko noon ko wona ɗum ko kadi Angleterre kañumne koye ɗiɗon yeehi ɗum koye ɗiɗon woni ko yahata ko wona ɗum kono leydi Russie holliti subaka hande o bonni missile mo mbiyata torma sodowa taw ganduɗa ko oɗon missile pewnaɗo toon to Royaume-Uni taw kadi wallinno Royaume-Uni wallinno ko Ukraine ɓe kolliti ɓe bonni oɗon missile ko wona ɗum kono leydi Russie fukki hande kuri mum mawɗe no feewi e wuro wiyetego avid vague taw kadi ganduɗa kene wona yimɓe nayo mbasen pittali men kadi wonande bombaji mabɓe jani e sara hôpital goto jeheten ko toon to Thaïlande sumgoji bannoɗi toon taw kadi gaɗa sumgoji sarɗiyankoji ɗum ko hanki wonno wonande landa taw kadi ganduɗa ko lunda ɓurɓe wawde marodirde koye mumen ɓe gona wellitiɓe no feewi kañumen gañi ngol woni go e nder histoire mabɓe ɓurɓe ɓattade armé leydi ndi deke firti ko waylo mawɗo koko jogori wadde e nder leydi ndi to Falastinajo goto kam wara jamma hanki o to si Jordanie to wuro wiyetengo Naplouse taw kadi wi noon ko jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Israël mo leydi Falastine jafuɗon yoɓi fittano makko ko koñinkoɓe ɓe leydi Israël hakkude Israël e Gaza ko fedde tawitende Falastine tare kene foto wonde balɗe jeeyi sababu 56 neɗɗo mbasi hen pittali men ngal kaldigal udditama nde haare dartoto ko ɓuuri yawde ngal kaldigal waɗata ko toon to leydi Égypte beele jaam duumiɗo ene arta hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar kekki malaki jaam yo jaam Allah hiranena